Salamu alaikum bandiraɓe on calminama on juurama e yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV son ji hande Diary Ndiaye debbo mo Hawre o gandi ko baɗɗo déplacé o hande noon ɓe gari koye commune Hawre ɓe gari noon ko hande ko émission kesso émission wiyete ko Jillu Pindi noon waɗi choisir première émission muɗum koye Hawre caméraman aɗa wawi rewde caggalam rek mo holluma ko woni nder to mi salminima jarama kadi Pindi fof kadi downo mama jarama émission noon ko émission mo gandanɗa wiyete ko Jillu Pindi noon nde ɓe ƴeewi minen mbi banni choisir Hawre saabu Hawre goo ene heeɓi ko hay goto heɓani ko commune kadi ko ɓuuri hewde sa ari ɗo e Hawre ma heɓ ɗum waɗi hande garmi salmindema kadi e jarnadema kadi invitation kadi e jimmi kadi calmodira e bandiraɓe e yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV a jarama Ndiaye ko adi fof ko salmindema kadi e wiidema bisimilla ma kadi e wuuro ma ko ɗo jeeyaɗaɗo min beltinima on beltinima Pindi TV amin jeeɓa sa famin keɓa amin jiiya image uji mabɓe kadi emin mbiya kadi yoɓe jokko golle min mbima bisimilla ma ko noon tigui o jeeyi o woni maire mo Hawre Oumar Agibou Sow neɗɗo mo gandanma holmon tinniɗo machallah zéro faute min mbiyatamo so maire foof ne wayanno comme no wayni mairie kewɗi wuuro mumen beltor saabu ene waɗi maire uji pour jiiya ɗumen inni ko probléme mais kanko ala on probléme hande noon Pindi ardi ɗo ko gandina ɗum gandina rendu fundo e wonde commune mo Hawre o commune o mande waɗa sos ko mande o fuɗɗi commune Hawre mande fuɗɗi moƴƴi ɗo commune Hawre wonno ko communauté rural adino wonde nde président Macky Sall ari nde waɗi lancé no président ari nde on saaha commune aji ɗi no ɓeydi no commune aji ɗi communauté rural uji mbatta commune aji minen ko nden min puɗɗi sabu min dañi 2 mandat joni de 10 ans 10 ans puisque commune aji ɗi sota joni woni duuɓi 12 ko commune Hawre sota duuɓi 12 joni commune o no foti guure no foti village uji goni sarde commune o e nder commune o tan wona e nder makko ko 36 wuuro taw heptinago 36 heptinago ne waɗi amoji noon e nder he ko wiyete amoji ko ene maggo wadde 15 walla 14 ɗum kadi none nder makko waɗi ferlo ngo waɗi dane maayo ngo waɗi jeeri nde guettati fof nane nder commune o mais amoji ɗi no foti amoji ɗi waɗi 13 14 à peu près joni noon gila wuuro ngo woni commune holko état o wallinma hen hol tampere kadi min yiiɗa e commune o eyyi ala ɗum ko yettere Allah ko min gaari e nder commune o kam min mbaɗi gueɗe kewɗe gonga état on ko waɗi hen sa président Macky Sall jooɗi ko nden sikki commune o ɓuuri yiide hoore mum par ce que waɗa hen ko kam machallah ne yoni timmani mais ne yoni commune o minen komin mbaɗi hen ko kadi machallah ne yoni par ce que gueɗe mbaɗaɗo transfert commune aji ɗi woni gueɗe jeeɗiɗi ɗe fof commune o liggo e nder majji hay so tawi timmidinani ha timmi kono kala hen gueɗal ngal ɗo min kalfina min liggima e nder muɗum commune o joni ko ɓiɓɓe hawrankoɓe tan liggoto e wonne mais hay 36 village o holmo suuha mumen gara ene liggoye commune he eyyi commune kam wawa ligginde guure gonɗe e nder muɗum foof kono kala mo Allah yiyanno mo ganduɗa jogui compétence seeɗa ene ɗo nde liggoɗo hen sukaɓe Hawre nane hen sukaɓe guure goɗɗe comme no Jamguel ne hen comme no Jalluɓe ne ɗo ɗum kam jiiɗa sukaɓe liggata e nder won liggotoɓe e nder guure ɓe kadi taw ko commune o kadi jiiɗi alcharge mum kadi ene hen kadi état o kadi ha hande waɗani lase junggo mum nder commune he kadi
eta kam ne waɗa hen ko hen fodde waɗani fof kam ko waɗata hen surtout mami commune Hawre jogui caɗele ganduɗa caɗele sellintama ko wayno ndiyam ko wayno laabi ɗen dole ko mairie wawa ɗum ko état wawi ɗum ndiyam machallah ɓe mbaɗa hen ngakki ko hen ɓe mbaɗa hen sa ƴeewi joni banggue ndiyam to woni forage uji kam ko commune jooɗi ko état waɗi min ɗo forage uji 4 commune jooɗi ko forage uji 4 mbaɗama nder commune o hen ɗiɗi mbaɗi fonctionné ɗiɗi keddi ɗo keccanggue tan min jeeyi toon pour wadde ɗum miijete wonde idde tan ko ndiyam ɗam naata wuuro mais ndiyam heɓama fof fewnama château d'eau ma ha tout waɗama maire nden yimɓe ɓe ne kalano sa wi ko Hawre jeeyɗa rek hakkillaji mabɓe gaara caangol joni noon mi sikki tan on probléme régli saabu jiiɗo koye pomme ndewata ɗum ɗon ko état walla ko onon tan ɗum ɗo moon mbaɗi degli ɗum eyyi ɗum kam ko état wawi wadde ɗum banggue pommuji kam ko état waɗi ɗum ko caɗele wuuro ngo wonno ɓooyi waddede pomuji desa tan ɓe mbaɗata yimɓe ne jaaha mais so ndungu ari ha goto yaata joni noon ko président Macky Sall jooɗi ko machallah waɗi pomme mo ganduɗa pomme ɓurɗo moƴƴude pommuji caɗele bonande wuuro kam ndiyam ɗum kam machallah ɗum kam Hawre yalti ɗum ɗon jiiɗi ko mbiyata ko hande kam en gari mataw moma mo garuɗen o yimɓe fof ne gandi min gandi jinnaɗo nde aussi ɓoyani haade kanko woni maire noon ko kanko tan wonata chef de village hande kanko jooɗonto paawo kanko haalata ko jiɗɗen namdade paawo en tant que ɓiɗɗo ko kanko dartonto en ɗon hande mbiyamama chef de village mi salminima jarama mi yiiɗi kadi calmina renndo ngo fof kadi en tant que e dow konngol inde chef de village mi weltima mi salmitima kadi en tant que haalde konngol chef de village ko gonga chef de village sa wiyama komin maire komi chef de village ene defa hawde yimɓeɓe seeɗa kono noon sa yi mi wiyama chef de village ko jinnaɗo wonno chef de village sankima e nder mois de janvier oɗo en tout cas mi haala e inde makko mi wi bisimilla moon en tout cas wuuro ngo wi on bisimilla ene weltini on baba noon wonno chef de village wuuro ngo ɗo sankima noon remplacé soit a ƴeewata o ɗon wona kono hannde kam min jogui konngol chef de village o taw Hawre mande Hawre hoɗi eyyi Hawre foti Hawre hannde ene wawi wonde dañi hedde duuɓi 300 pawɗi 300 eko fayi 300 eko fayi hol cincuɓe ɗum eyyi cincuɗo wuuro ngo wiyete ko Bayla Prédio on sinci Hawre nde sincata Hawre nde noon o wiyama ko bañowo goto tindinima ɗo koye ɗum o ari yiide ɗo henna nde sincata nde kadi wona ɗo wonno sa wonno ko hulde wiyete hulde dande maayo toon wonno lodir noon o kolla ɗo hen aɗa o sinci ɗo kadi ko kanko inniri Hawre inde Hawre nde eyyi kanko inniri Hawre inde Hawre goɗel gueɗel kadi nen walla wiyoɓe Hawre ni hewno ɓawɗe ɗe ganduɗa ɓawɗe ɗe fof ko ɗo kawri wiya Hawre ɓawɗe on ɓawɗe ne kawri ɗo wol fannu goɗɗo jaaruɗo Hawre wi ɗum Hawre kono ceerno Bayla Prédio nde holla ɗo yiiɗi arde hodde ɗo nde on saaha ladde nde ene sukki ene heewi baroɗe ne heewi fof kulle ladde ɗe ganduɗa ne keewi to wonto ari wi joni noon on ganduɗa kullel manguel kolngel ɗo ganduɗa neɗɗo wawa ɗum yettade suusa ɗum yettade wondiɓe makko ɓe jiiɗi yoɓe gaar ɓe koɗo ɗo e on saaha noon kanko holliri haade mabɓe hodde ɗo on kullel gotol gongel ɗo hen il faut que ƴeewe kullel ngel beele waɗe taw haade makko addude yimɓe makko ɗo hen no jodde yimɓe noon yimɓeɓe lurdiri e koye muɗumen walla ɓuri ɓattade ɓe gone wiidema joni gare jeen koɗi hen gare jeen koɗi hen heddiɓe jaabe mbimo mbi heddiɓe ceerno wi gacce Haware woni Hawre o ɓe mbatti wiide Hawre gacce Haware ko kullel gongel ɗo ngel Haware gacce Haware mi wiide ɓe mbatti wiide Hawre ɗum addani Hawre ɓe mbatti wiide Hawre kono mi andano ɗum ɗon chef de village en tant que chef de village kam mbiyami en beltima machallah moƴƴere Allah pindi rewno ɗo rek salmindema kadi e jarnadema kadi machallah
inchallah en gummima to monsieur le maire en jii chef du village hande garten ko jeunesse no wi ɗum ande suhaaɓe wuro sabu wuro mo jiiɗa fof ne jogii jeunesse o noon ko président o dardiɗen hannde Demba Ndaw ɓe salminimama salminima jaari min weltanmama assalamu aleykum Pin TV on calminama on juurama on jettama ke ɗon manama seeɗa won mi weltanimama mo jagal e ma hannde noon émission men wiyete ko émission jillu piindi noon waɗi choisir ko Hawre commune mo Hawre Demba Ndaw en tant que président jeunesse min jiiɗi andude jeunesse o holko woni darde mum ɗo e nder Hawre ok a namdimama mi mboɗa fara andude jeunesse o min mbaɗimo créé dès 2009 après minen suwaɓeɓe min mbi pourquoi pas Hawre jogora ko jeunesse min mbaɗi station amin fiye busap so min mbaɗi bato alkamis min pitta alkamis min pitta aljuma samedi kadi min pitta an kadi laabi wurɗi min naati hen amin pitta min dendina ene waɗi kadi mawɓe wonɓe ɗo e wuuro he ko se walante en soɓe ngari ɓe dokka min après min mbaɗa ɗum kaɓɓire ɓe min pittira min jarno amin jarno adana nde nak min mbaɗ association rek ko secrétaire o rek e trésorier o ɓuuri wadde wala min mbaɗani hen jar président walla goɗɗum e goɗɗum watte tan ko mawɗo association min goori noon e ha 2012 min mbaɗi création min mbaɗi président ASC dendagal jeunesse o waɗi jar fodde 4 président kadi en waɗi ko waɗi bari amin ndennanno kasaji min cooda siège uji pour laalaɗe min mbaɗ ɗum location e nder mum he jeunesse o holko min mbawi firnude ɗo e Hawre min mbiya ɗum ɗo ko jeunesse o waɗi ɗum ɗo en jeunesse o ko waɗani ko ganduɗa ene maaha walla ene asa sa nani ne maaha huɓere wiya ɗum ɗo ko jeunesse o darni walla asa woyni wiya ko jeunesse o yari o waɗata ko solidarité rek solidarité o exemple min jeeya o ala tuufeji omo foti makanede huɓere noon te tuufeji min dokkam o maha walla min jeeya o holko ko ñawɗo min guitta kalis o min dokkam o safro walla min jeeya o omo foti wallede e alhaali gurdam aduna min ballam ɗum wona ko maha wona ko asa ko noon amin jogui ko ganduɗa amin dendin amin joƴƴini wonno min ƴeewino yidde hebde boowal min mbaɗa ɗum maison de jeunesse to ganduɗa kene wiye réflexion woni suwaɓe rewɓe walla minen sami jiɗi salle de danse dal to ganduɗa fof koye nder he wonata min ƴeewino min jeehiɗo gardiɗo on banggue o après o hollirimi yomin jaa min jiiya so min jii sene foti soodede o rende amen o walla min cooda so foti ko ñaaguede min ñaago kono tomin jiiɗi hebde ɗo min mbawata hebde to yiiɗa wonoyi to min jiiɗa ɗum wonoyi Demba Ndaw machallah min beltima wiyama Seydou Ndaw wan Seydou Wan a ok Demba Wan ko wan Seydou Wan Seydou Ndiaye mi salmini Pini TV fof noon calminama on juurama to hedde monsieur le maire et chef du village kadi jii président de jeunesse woni banggue worɓe hande noon en garti ga e banggue rewɓe o noon mo joddiɗen on gandi ko jontaɗo machallah kanko noon addi banggue rewɓe ade men arde noon enen garde ko e domaine mo garteno dokkere mo konngol salmina bandiraɓe salmina heeɓiyo Pin TV magen simi salminima mi salmitima salmini on juurmama mi weltanimama on ñaguimama on Allah moƴƴere salmini kala hawranke to woni debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini foof mi salmini kala fedde GSA to woni e aduna he mi salmini ɗum mi weltanimama ɗum kadi mi salmini fedde nafoore Hawre mo gardimi rewɓe o mi salmini kamɓe foof debbo e gorko suka e mawɗo mi weltanimama ɗum ko to cekkirɗa ɗo ko ɗon gartami woni fedde nafoore mi ari noon gandimi jinmi andude kadi fedde monde ɓe mbi rewɓe ko an ardiɗo mi yiɗi addude fedde nde woni fedde volde ko tagi fedde nde ko tagi ɗum ummade fedde nafoore Hawre min Dieynaba Sidé ko min woni président fedde nafoore Hawre kadi en même temps kadi min woni trésorier école de Hawre de kadi ko min kadi woni président fedde case ɗo école de case tout petit min Allah hokki ɗum ɗo e Hawre fedde nde woni fedde nafoore mbiɗa kayre mande nde sosa fedde nafoore Hawre sosa ɓooyi mata gila WhatsApp uji ɗi fuɗɗaki fedde nafoore Hawre ko sosa ɓooyi fedde nafoore Hawre noon fuɗɗiɗi koye worɓe hawrankoɓe kamɓe ndinno fedde nafoore Hawre
kamɓe ɓe darni tan pour hawre ɓe darani tan ko fewnde hawre e darnade hawre ala ko ɓe mbaɗani e hawre ɗum ko gila ƴanniyankoɓe aɗande ɓe gila e babiraɓe ɓe kamɓe goni fedde nafoore hawre hano fedde warta ko fuɗɗori ni ɓe ginni ɗum fedde nafoore hawre fedde nafoore hawre mo rewɓe ene jogui carte membre fedde nafoore hawre mum rewɓe jogui carte membre min cosi ɗum de fedde nafoore hawre carte membre nde ndeɓe puɗɗi yeey ɗum aɗan machallah min jeeyi fedde nafoore hawre carte membre nde fodde 1 million kadi hande liggo kadi andi liggo kadi andi jogui leegal foof holko hokka pour so Allah waɗi jaam debbo ɓesni hen wawa fewnan ɗum kayitaji wawa yoɓande ɗum tabal ɗum kadi min mbaɗi fedde nafoore hawre e fedde nafoore hawre rewɓe ne jogui ɗum ko worɓe ɗum so min kaali affaire rewɓe fof min kaala worɓe ɓe par ce que worɓe ala ko mbaɗani ɗo worɓe ɓe kamɓe mayi hôpital o hôpital ɓe mayi ɗum ko 100 million pawɗo ko fedde nafoore hawre mayi ɗum ay laamu goto ala e leydi ndi jeereji rewɓe ngala probléme pour dañde jeere e jeere kam so Allah min ngala leggal sar tan fof no wadde jeere kono hay nden so Allah tardi seeɗa aɗa andi hande ne wiye debbo galle debbo kanko jibini worɓe kanko jibini suhaaɓe élevage ɗi te hande onon kono waaɓe kono mon sone goni société o rek ma woɗi yiiɓe hen koye mumen alhamdulillah kadi wooda ɓe gandanda hoore mum hayso ngalano doole pour jiide ndi liggo ma kañumen so jii on no mbaɗon ni ma jogo fit pour arde tawde on nde mbaɗɗo ɗum nde hol woɓɓe kadi artuɓe moɗon walla hande ko fedde nde tonni on artuɓe men ha wayno leydi kadi on weltiɓe kadi on dañi ɗo pelle kadi goɗɗi jalti hen kadi ko banggal fedde nafoore hawre namduɗa kam machallah on artuɓe men kadi ha heewi joni noon mama Dieynaba weltani mama émission gandanɗa on mo wiyete ko jillu piindi kala to ɓiɗɗo fuutanki woni walla diwanuji gonɗi ɗo piindi ene paari pour tawoye ɗum to woni woni n' importe programme jomum jeeyi noon piindi ene paari pour tawoye ɗum saabu piindi wona Dakar tan hay piindi Fouta ne woodi joni noon hannde min beltani mama min gari ɗo kadi ko jarnadema machallah saabu nodda neɗɗo notoma weeɓani enen kadi min mbawa yobdema saabu ka janoɗo ha liggoyɗa kono a udu guiɗi ma garɗa tawɗa ɓen piindi foof kadi salminima kadi a jarama Allah jarama on jarama mi weltanimama on no feewi kadi min ñaagui on yaafuya kala ko fewade haala e koto am e mori ɗum mi ñaagui yaafuya kadi tadi ko sababu de JSA addi on ɗo mi yiiɗi haalde JSA seeɗa ko min woni invité de nder men samedi ɓennuɗo e dimanche ɓe jogono programme mbiɗa jogui yangue samedi dimanche o tagui ɓe ɓeydinde programme o par ce que yimɓeɓe foof wonɓe toon ɓe kañumen goni ga ɓe mbatti ɗum le 20 et le 21 kamɓene miɗa yetti Allah miɗa yettaɓe kamɓe no feewi miɗa jarnaɓe kamɓe JSA o kamɓe fof miɗa jarnaɓe ko nandi Oumar Dia en Yagouma Demba Accen e ko wayno kamɓe fof miɗa Allah jarama ɓe jarama so wi miɗa lima tan mi juumat kamɓe fof Allah jarama ɓe jarama yo Allah teddi weltanimama no feewi ɓe jiito jarɗen hannde o jar mo mbadde no fof hannde gartuɗen ɗo koye galle seere mbe waliyaɓe on kaw men kaw Abou Aissé aw ceerno mawɗo gandaɗo e hawre siwol on garɗen hannde ƴewden gonka mo e nder galle mo ɗum waɗi mi oppo konngol ngol kanko no salmina bandiraɓe kaw mi salminima waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmitimon kamin calmide dendagal andandiraɓe Piindi TV ɓe garɗa fof mi calmimi kadi bisimilla min calmima salminagol islam bisimilla moɗon min calmini julɓe fof jarama bisimilla ceerno Abou ɓen de min namdoro hannde ko faade jangde nde ha hannde almuɓe no ɓe poti arde ni eɓe gardi walla hen doole kadi duttitima kadi banggue français woni école ko ɗum noon kadi min jiiɗi andude jangde nde no wayi joni bisimilla wonko anda hen de hayso wonko majji hen wonko anda hen kam eyi hande o kanko ɓuuri hewde sukaɓe haade ko jeeyaɓe e nder wuuro ɓe keewi ko nowdude ñande ɓe janggani école fof ɓe gara janngude alqur'ana école o noon ɓe ɓuuri kam so Allah toppitade kamɓe heeɗo ɓe gonɓe kay ɗum ɓuuri toppitade wawma ɓe natani ɓe jangga école ɓe noon ɓen kam ne gardano ha ndeɗi ne kolli haajuji muɗum jelaade holko wawi wadde ɗum e almudo wonat almudo walla almudo yeɗirto ko pour yo dañ ko wuuri walla ko hollum ala ko ɓuuri jaalade e fodde nande no mawɓe ne kaala kamɓe jangguinaɓe nden ɓe ɓillene wodno e mabɓe wodi noon aɗa sosanɓeɓe woni fuɗɗanɓeɓe sukaɓe yo jeeloyo so subaka so kikiɗo so addi ceernajo waltoru ko nande hirama walla bottari muɗumen
e ɗum kanko nden kono hannde o kam fodde kam ko ene ñaame e galle he ko fodde galle en jimi ɗi kay junngo almudo o tiiɗaki no feewi garmi noon hannde ko fedde wotere ne wiye JSA kamɓe mbaɗi sens wadde tombe premiére émission piindi oɗo mbiɗa salmina kadi banam gorko jooɗir saram ɗo woni bandam min mbiyam ko bandam sabu o liggoro kanko ne koye média mi salminima. assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV mone moɗon foof salminama inde muɗum e yettode muɗum on ñaganama kadi ne jaam e kisal ko wona ɗum ko mi salmini banam debbo mo ganduɗa hollirtaki toni hande kam caméraman uji ɗi ɓe dañat softede e hollirde yeeso ma par ce que machallah noon wutte ma ne yooɗi a ñantima en plus émission ma ne riisi olel wadde nden Pindi TV aussi ene riisi olel ene riisi ORFM ne riisi donc so tawi foof hawritiri ɗo ko yettude hen Allah te hawridde oɗo journée mawɗo mo ganduɗa ko assemblée générale mo JSA waɗata e kala hitande ngolɗo lawol kadi hawri koye oɗo ñalawma nogas go lewru janvier hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi en dañi fartange en dañi sens enen fof hawrude hen malgré no golle ɗe jaruno foof haɗata waɗi réussir ko fonno hen ko heɓede heɓama ko fonno hen ko dañede dañama kono ɗumen ko yeeɓiyankoɓe aya o wadde nen Pindi TV min mbi on bisimilla moɗon e émission moɗon biteɗo Jillu Pindi. eyyi kay ko noon mi salmini mama kadi a wiyama machallah mi weltani mama kadi junggam ñamoga mi sikki ko maire Amnat Sidi Ba kanko dokkami konngol o salmini nen Amnat mi salminima. eyyi mi salmini mama Diary Ndiaye kadi mi mbiya assalamu aleykum JSA legal suwo min calmini min tugui président ha ɓurɗo famdude e fedde he kadi min calmini onon wa Pindi TV min calmini radio ORFM radio Hortijere ono Abbas Nia min calmini min calmini ɓe jodiniɓe plateau ɓe ono wayi jungam ñamuɗo ko Babou Baydou Ba oɗa ko Abdoulaye Diowuro Ba ono wonde Maymouna Diallo mi Allah mbiyatmo dikkitnoma Diallo kadi en salmini yoɓaɓe min jooɗiɓe jeese men ɗo kadi kala rew jooɗiɓe ɗo ɓe onon fof on calminama juurama beltanama ɗum akkema Diary Ndiaye. Babou Bayel mi salminima. mi salminimama Diary Ndiaye caggal yettude Allah e julde annabi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe men e seeranɓe meɗen silfaɓe diine hilfaɓe aade en jetti Pindi TV en jetti musidɗo men Abbas Nia mo ORFM en jetti aussi camara ñuuji meɗen wonɓe ɗo ɓe en jetti kadi JSA en jetti dendagal tawtoraɓe yewtere nde noon min mbi on bisimilla moon ɗo e hawre bisimilla moon. joni kadi mi ruttoro junggam nanoga grand Ablaye mi salminima. mi salmitima Diary Ndiaye mi salminima kadi mi salmini gardiɗo ma journaliste mo ORFM en calminimo en bismimomo e wuuro he ko wona ɗum ko tan ko jarnade kala garɗo ɗo en beltima e gueɗe muɗum kadi ne en gaynata tawi en jarnaki caabiɗo hande ñalawma o woni baɗaɗo parrain oɗo ñalawma eɗen gandi ala ko waɗani e ñalawma he sibu oɗo ñalawma wawa wadde réussir kala ko ene waɗe o waɗino ɗum préparé vraiment pour ñalawma o noto inde muɗum tigui rigui. joni grand Ablaye fawɗon jungo ma saabu ko mbiɗa ɗo ho hamin jiiɗi ƴefta hen tama saabu o wona babiraɗo como o wona kadi bolle puyɗe ko mawɗo saabu neɗɗo so wiyama ha wiyama woni parrain foof foɗama e golle ma rondama dongal teddugal joni ɗum ɗon min jinmi tan ha goppa bandiraɓe calmodira e bandiraɓe heddiɓe après gartan mamin garte e ɗum ɗo mo e gole wolle mo ko waɗatno ɗo inchallah rabbi e Dikel Mouma mi salminima. assalamu aleykum Diary Ndiaye farna weltanama ñaganama Allah moƴƴere bandiraɓe fof calminama Abbas Nia weltanama Pindi radio ORFM e cameraman o kadi salminama jooɗiɓe ɗo e plateau ɓe fof calminama goto fof inde mum e mbaadi yettode juurama kadi ñaganama Allah moƴƴere en calmini kadi le président Yaboubou Demba Acci e le parrain Mouma Diallo. on jii oɗo cosaan mo yi hanki e hande en andi ko yombayɓe fuurankoɓe no mbayata machallah toɓe jooɗi walla toɓe mbirti foof hendu ara men hendu cuura e ɗiɗon affaire uji joni noon
min natat e nder émission men woni jillu piindi noon ko ummini ɗum hannde woni GSA noon hannde addi kam mi jooɗoɗo min namdoɓe sabu wiide mi waɗi fedde kadi ɓe kolli kam koɓe liggi e koɓe pewni joni noon ko heddi ho noon hankkandi mi namdoɓe kamɓe mande GSA fuɗɗi e holto ummi ha to jogori yettade. mi nani haala mon kadi mi nani namdal mon andi nde kalaten nden jaranɗen koye ka Mouma Diallo en mbino Mouma ko neɗɗo mo ganduɗa ala ko darani sowona développement ha saabi jeunesse siwol itti oɗo ñalawma rokkimo kadi ne en ndi ñalawma o bonnani ɗum sibu so tawi ari koɗo are galle so yimɓe galle kawji tan koɗo teddinama hanki ha hande to gonɗen ɗo enen fof en ji galle makko to no wayni heewi ya garta no feewi saabi ɗum ko neɗɗo ne poɗɗa fof ko noon ñalawma fotata eɗen gandi ko kewi ɗo e wuuro he ko ɗeɗo balɗe gila ñalawmaji ɗi to ɓennuɗi ɗum tan ena sabotono wuuro ngo wona e deyi hakke lewru hurndu woni e yo mana jinnaɗo meɗen Haja Guibou duttiɗo e jomum ko wona ɗum ko hande oɗo ñalawma mo jogonɗen wadde ɗeɗo gueɗe o kadi en jiino Allah waɗiri ɗum kadi kono hatta fof ñalawma o fof accama kono noon en mbi en joddo pour Pindi TV walla ORFM gummiɗo ha Workadiere ɓe gummi ha Dakar enen fof joddoɗen jewtiden en mbatta bruit kono noon gandinen yimɓeɓe holko woni to hawre ɗo kadi holko woni yo mana jeunesse siwol jeunesse siwol mboɗo sikki ko toon paami n'est ce pas jeunesse siwol ko association mo ganduɗa association daraniɗo ɓamtare kala e fannuji jeunesse siwol waɗi ko entité ji manam parti ji kala hen neɗɗo noon desdaɗo parti walla desdaɗo entité goto ma yi toppito ɗum ha cikka o ala haaji goto so wona ko toppiti ko wona ko rokkako min noon ene wawno ni gila départ on namdonimamami holko gonnomi e nder jeunesse siwol mi woni no président jeunesse siwol kadi réalisation ngaji mbaɗaɗi e temps magistére am nde gonnomi jeunesse siwol nde en jeehi toon hande waɗoyde ɗum visité en tawi ene winda toon Abdoulaye Diowuro Ba e date o e yomana e réalisation mbaɗaɗo toon o woni terrain o e jardin rewɓe eko way noon kono noon en mbiyata tan koye Abdoulaye Diowuro o ɗum waɗa réalisé ala won gonnoɗo ɗon kadi ne wiye Abdoulaye Bayla Kane won adino wonde président jeunesse siwol noon nde yeehi ha juuti gaɗimi nande ene wiye fedde nde GSA so tawi mi juumani ko Mamadou Acci walla Baba Harouna Kane koye ɓeɗo ɗiɗo walla Harouna Sidi Ba en tout cas entre ɓeɗo taw koye ɓeɗo gaɗimi nande inde jeune GSA après noon nde ɗum yewta tawa vraiment konngol ngol angol yubbi donc yongol innire jeunesse siwol kono e nder kayitaji nder to woni toon kono mbiruɗani jokkere endam jeunesse siwol somi juumani ha mboɗo sikki ko ɗum woni e yomana e inde GIE voilà donc ko ɗum ɗo woni toon wamma noon ko addani holko ummini jeunesse siwol tan koko jaaɗen visiteude ko développement de tous les fannuji fof développement e kala fannu mboɗo wawi hen limtandema ko ganduɗa ɗum ɗo so ɗum haalama tan eɗen gandi ɗum ɗo ko ɗum développement gila bénéfice mo ganduɗa neɗɗo fof ene waɗi bénéficié e GSA gila e jibinaɗo e yomana hande tan par ce que so tawi a jibinama hande so jinnaɗo ma ari e ɓen ɗon ardiɓe banggue e yomana extrait ji naissance so tawi a addi carte d'identité ma a addi carte d'identité yumma ñan ɓiɗɗo o innama so o kanko ƴettata kanko neɗɗo GSA o kanko ƴettata ɗin ɗon kayitaji o yaaha ha mairie o wawa fewnande ɓiye o ko wiye yomana extrait de naissance eɗen gandi oɗo kam mo 0 âge kam déjà heeɓi e yomana bénéfice muɗum e nder GSA ɗum ene jeeya ko addani min wadde ɗum ɗon to banggue yomana affaire yomana ndema walla goɗɗum min ji kala e amen ɗo jiɗɗo wadde hunde ko ma yaa ha luumo Dunde walla yaa ha luumo Horkadiere nde fuɗɗo hebde hunde ko waɗe barme muɗum addani e yomana guesa jeunesse siwol eɓɓede
min ji so tawi neɗɗo yo mana yiɗi garage amen ɗo so tawi neɗɗo arin ɗon ala fof ko firtano e on saaha ɗo ko garage sibu ala haydara ko dari ɗon kene waɗa mandarka ɗum ɗo ko garage a ari tan oto yahata ko à 200 métres fuɗɗo darade sibu ala fof ko holliri ɗon ko garage addani garage o waɗede ɗo mbeɗa sikki mi faami question maɗo so tawi mi juuma merci machallah min beltanimama bapul Dikel annene kadi min jiiɗi andude hol fandu kadi mo poste mo gonɗa ko mbatta représenté e nder GSA. assalamu aleykum Diary a salminama kadi law bongo e min oɗo instant ni actuellement joguimi ko poste formation de femme et leadership féminine min joguimi oɗo instant ni Bawo Baye salminim sikki sona gonɗa way ɗanaɓe mi salminimama no gonnomi koye heɗade tan ko haalata kadi ko helmano anen kadi ko mbiyata ko tomin ndewni ɓe tan ko ɗon min ndewnanma sabu mo fonde tan holko hetna inen kadi ɓe jiɗi andude holon banggue mo keedirɗa e holko banggue mo gonirɗa eyyi Diary mi salminima mi salmini kadi bandiraɓe fof min actuellement gommi ko conseil de organisation ben walla joni mais woni commissaire au compte ɗum jiɗimi jogade e poste jeunesse o woni dewintoɗo ngaalu dewintoɗo ngaalu jurnitoɗo ngaalu woni rewinade kala ko jeunesse wol naati nanni amin mbiɗa andi min ƴewata min andi min foti andude kala ko yalti mbiɗa foti andude kala ko rewani hen lawol wosi ko ɗum woni gollam pour wadde ɗum donation waye haalde ɗum ɗo rewani lawol ko ɗum woni banggal ngal o ko mi rewani ɗo caggal ɗum noon mi nomama vice président nde Abdoul Salam Kassi woni président eyyi ko gouvernement o change o eɗen mbawi wiide gouvernement comme ko noon no mbiɗani ko noon gouvernement noon liggorto ko poste uji poste joni noon ko joguimi ko conseil de organisation eyyi en tant que ancien eyyi mami rewn ɗum lawol par ce que hande woni organisation ko Amadou Wul Sane organisation mo jiitom waɗa ɗo fof ko minen jaggodiri min mbaɗi ɗum yantude ballal yimɓe jeunesse o kadi minen min jogui systéme goto so hunde kewi ala o ko organisation kamɓe fof ɓe taw tan organisation ardo ɓe ndewa hen ɗum woni wawa fewde ko ɗum woni minen komin woni e dow mum eyyi attanga noon ancien vice président won gueɗe kewɗe yimɓe wadde ɗo développé so tawi no wawi wonde gila nde jeunesse wol ne fuɗɗi nde no président Abdoulaye Diawara wiiri ni jeunesse wol fuɗɗiri ko hirande leegal ngal eyyi ko hirande leegal ngal sabu hirande leegal ngal ene ɓaɗi wuuro ngo ne waɗi fedde nafoore hawre en liggo e wuuro he ko foti liggade ko kala ko haaron ko ɓe ndendi fedde nafoore hawre en liggo leegal ngal wosi pourquoi pas mbaɗen enen ne fedde leegal siwol comme leeɗe ɗe fof ne jogui pelle holno mbaɗiɗen fedde leegal siwol fedde nafoore hawre wawa liggade fof mais goto fof ne wawi ƴuwrude banggue jinguel wuuro ngo beele ne feewa ko ɗum addi fedde jeunesse siwol te kadi sa ƴeewi waɗi kadi nafoore jeunesse wol hande ko fuɗɗi wadde ko yimɓe leɗɗe fof ene ñamba ɗum par ce que jeunesse wol yiɗi wadde ɗo garage saran ko mbaɗi garage woɓɓe so mbaɗi goɗɗum aɗa andi waɗan développement ko ɗum woni jeunesse wol wona e dow muɗum eyyi jeunesse wol sa ƴeewi nde jeunesse wol fuɗɗi nde premiére année min mbaɗi cotisation wonɓe caggal leydi wayno wonɓe Amérique e année 2016 2017 minen ko noon min peccirta année par ce que année minen hitande min puɗɗoto koye mois de août won hitande amin fuɗɗoto piye amin ne min jaggui date à partir du mois de août 2023 ha mois de août 2024 ɗum ko woni cotisation année 2023-2024 donc 2016 ne min puɗɗi cotisation min mbaɗi ko wonande wonɓe Amérique e Europe ko goto fof ko 20 000 francs waɗata cotisé wonɓe Afrique centrale goto fof
ko 7500 ɗum woni premier année mo min mbaɗi o eyyi wonɓe Dakar min mbaɗi 2500 wonɓe ɗo e Hawre min mbaɗi 1200 premier mobilisation noon min mbaɗi ɗum ndi ha ndeɗo hitande min ndennin komin ndennin nden min mahi caali garage kadi nami mahat ɗum ne keeso hewani kalis wawa yonde komin jiiɗi ko kadi min nodde nder koye amen goto fof yo wood ko walli hen ɗo fof yo membidu pose mum woda ko waɗi hen ɗum tagi amin jogui yimɓe hatanteɓe tinniɓe dariɓe ɓe dokki ton ciment en mbaɗi hen bargal jamɗe en mbaɗi hen sabuji joyyi en mbaɗi hen ujunnaji joyyi en mbaɗi hay boluji mumen nokkoye ceenal ndondi gaddi caali ɗi fewne ko ni woni jeunesse won ko liggori caali so tawi wawi ko nin continue ha réalisation aji so ɓooyi men jaaha toon men jaah e nder émission men jaah ƴeewen ko jeunesse siwol ko liggi o foof après mbawen wadde ɗum expliqué yimɓeɓe kadi yimɓe mbawa yiide kadi guure keddiɗɗe kadi kamɓene ɓe kira ɓe mbaɗa comme no jeunesse siwol waɗi ni saabu weeɓani hande aduna sa wi tan ɓe mbima ene muusi saabu ene muusi ko addi muusi o ɓe payi foof koye état taw noon wona foof wona état sa yi nde neɗɗo wiyata yomi jibinde jibinir ko yo naf ɗum ko jibinani ɗum yo leftu ɗum hande enen mbawi ligganade koye men sans que tant état ala hen onon noon on kolliri ɗum onon jeunesse siwol on kolliri ɗum saabu hande holko kolluɗon minen ɗo ko onon mbawno wiide ko état foti wadde ɗum on mbatta mais onon gandi ko wuuro mon on jii kadi ko tampere wuuro ngo jigui ngo onon ne ƴeftuɗon mbaɗɗon ala ko min mbawi wiidon sowona on wiide on jarama nden amna siid mi salminima annene kadi a wiyama kadi minen min namdima saabu worɓe kañumne kaali beren worɓe ko mbiyata ko ɓe jara sanka rewɓe dewani mabɓe eyyi joni annen kadi min berani min gandi poste baɗɗo poste normal gonɗa e nder GSA jiiɗi kadi namdadema annen eyyi salminama Diary Ndiaye e GSA premier poste am kam gonnomi ko ɗo poste santé ɗo affaire kayitaji sukaɓe juddu ɗon kadi mi waɗe hitande min gaɗa min gari tan worɓe mbaɗi duuɓi ɗiɗi nde minen rewɓe puɗɗi arde nde min gari noon saaha Abdoulaye Diouro woni président emin naati Abdoulaye Dayla yanti ɗon no ɓe mbaɗimi kala ɓiɗo jibinaɓe e leegal he komin jahata ɗum min hokkami certificat de couchement mina mairie mi fewno ɗum kayit juddu mi adda somi addi mi nawa bureau secrétariat to waɗi toon carnet ɓe men ɗon ɗon e duuɓi sappo e duuɓi nogas so tawi joni jomum numéro mum majji somin gaare carnet tan mi yiita numéro so yi mairie tan dañca caɗele on saaha ɗon mbaɗmi Abdoulaye Diouro ha ɗon Abdoussalam Kassé joni noon ko wonti ɗo joni ko Yaboubou Demba Accé joni battimi ko ɗum ɗo coordinatrice joni ko naɗɗo ala koye ɗo joni ɓe fuɗɗa coordinatrice o ko joni tan min dañi tan émission ɗiɗo leydi nde oɗo Yaboubou oɗo ƴettindeta koɗen mbattami ko noon tigui joni noon heddi noon GSA ɓe kaali ko ponno wadde foof ɓe mbaɗi joni noon heddi mi holla bandiraɓeɓe kamɓene jehen rési ɓe kollen koɓe liggi saabu e huno honi haalde tan a hollani yimɓeɓe ɓe cikkata gonɗen koye haalde taw il faut kollen ɓe oɗo garage mo yiɗomo wiite ko Baba Demba ɗum ɓe guinir Baba Demba Dene on ɓe guinir kamɓe kadi pewni ɗum e moyen aji mabɓe e haalis mabɓe hay goto wona état wona ministre wona haydara ko kamɓe suhaɓeɓe ko kamɓe mballi koye mabɓe haaɓe pewni kadi kiiɗo caali jini cameraman berandi kadi ne heddi ha hande de ɓe parantaw GSA parantaw ha hande kadi mabɓe hollon goɗɗum kadi mo hollon kadi to rewɓe liggoto e worɓe kadi to ɓe pettarbal to watte football foof kadi ɓe pewni ko kamɓe e moyen aji mabɓe kamɓe pewni ɗum ɗon ko mbima ko jillu piindi noon gasani guure ɗe fof ono fof onon nodda kal jiguiɗo programme ko wawi wonde foof noon minen piindi hamin paari ummade déplacement Dakar ha Fouta to wawi wonde foof Mali min kaɓani hay goto ko numéro amen tan min tottir toon après son cuhli ƴefton woni 77 128 60 41 so noddi kamen inchallah rabbi kala to mbawɗon wonde ene gonirɗon piindi tawoyon toon o heɓani hay goto o yawani hen hay goto saabu piindi son jii on mbi piindi rek ko pour télé fulɓe fof jiiti hen koye mumen saabu holko jolfuɓe wonde français ji ko mbaɗata ko fulɓe ne mbawi wadde ɗum en jigui ɓerde mumen ɗum waɗi piindi waɗi jillu piindi wadde on tawoydon to gonɗon e gonirɗon e cosaan e aada e cameraman ko heddi ho noon ha ɓooya kadi kollen ko heddi ko inchallah rabbi ok kadi ha hande en garti sen mbi GSA mbiyen jeunesse
jeunesse noon ko suhaaɓe dariɓe hande noon garden koye terrain mabɓe se mbi terrain kam mbiyata rewɓe walla babiraɓe o gar petta bal ko suhaaɓe mbiya joni noon Pindi TV on jii sport hawre neni kamɓe gon ɗo machallah tisiraji mabɓe woni parrain o Mouma Diallo haɓen ɗo kamɓe goni suhaaɓe wuuro ngo leydi e leegal ngal ti ha e jettima ɗo henna JSA ko mbiyata ko o mbiyama on jarama yo Allah yoɓ moƴƴere kadi mawɓe yo Allah oppu on ɗo henna kadi on jii ɓe pewni garage ɓe mbaɗi jardin ɓe mbaɗi terrain to suhaaɓe pettata ɓe pewni morgo e duusuji mum machallah foof on jii no mbayi impec joni gartane grand lay ɗum ko moyen mabɓe walla ko état o walliɓe ten walla ko kamɓe koye mabɓe mbaɗat ɗum koye mabɓe. Merci Diary so tawi état o addino de min nangan kono noon gila puɗɗiɗen ha to gonɗen ɗo à vrai dire min jiyani état no magistére o min mbaɗimo invité o nuli ɗo délégation timmuɗo kadi alhamdulillah woodi komin ko addani min kanko ɗen nde wonno koye acteur de développement o jeeya ko wona ɗum ko joni eɗen paano e hokkirde sukaɓe ɓe ko gowno heɓde ko chaque hitande sukaɓe janggoɓe école ɓe sukaɓe natɓe alquran ɓe sukaɓe natɓe école ɓe ɓen ɗon hamin kewno hokkude ɗumen kayeji e bikuji ko jeunesse JSA plutôt jogui e yo mana ɗum ɗon janggoɓe aussi alqurana ɓe kala mo ɓiyum naati alquran onne kadi ene noddeteno chaque année kamɓe gandi noɓe poti woto mabɓe foof ara windo wawa arde kañumne hokke ko ɓiyumne wawa jangguirde yo mana alquran woni alluwa ɗum ɗon kadi koye darde jeunesse siwol jeeya mboɗo sikki yo mana heure o heure ko ɗum woni ko poɗɗen wadde so tawi yo mana ala ko heddi eyyi joni no mbatten ɗum noon ko enen poti hollirde ɗum baboye bayel a haalat ko mbawɗa congrement sécurisé e wonde e mbayni sabu ɗum ɗo émission o temps wuddi hen seeɗa kadi eɗen jiiɗi kollude kadi ko mbiɗon ɗo allude ko ɗum ɗo ko pour sukaɓe e ɗum noon eyi Diary mi salmini ko saaha o tan faadi no wiiri ni jeunesse woni hitande fof no hokkira lowaɓe kayeji e bikki e woni janggoɓe ɓe amin nokke aussi alluji woni janggoɓe ɓurani ɓe eyyi ɗum aussi ko gueɗe jeunesse siwol waɗata jeunesse siwol haɗani ɗon noon kadi jeunesse siwol ene dillay e environnement par ce que assemblée général ɓennuɗi fof amin gadda hen leɗɗe eyyi ɗaɗiɗo koɓe laaɓi min gadda leɗɗe min dokka galleji ɗi sa naati e nder galleji ma taw hen leɗɗe ene lora taw ko jeunesse siwol addi ɗum e leegal ngal waɗi galleji 196 galle komin mbaɗi recensé eyyi 198 galle komin mbaɗi recensé e leegal he so min coodi leɗɗe kala galle gonɗo e leegal he min gaddi hen lekki yo lor leɗɗe ɗe noon peut être fof wurdata kono on kam ne waɗi hen leɗɗe guurde ɗum aussi hay sinno taw on hokkano ene mbawno ƴewde hen ɗum noon ta o tan no wayni merci ɗum tagui en jettaki e ɗeɗo en jettaki ɗum ɗon eyyi kadi ko wiide tan jeunesse siwol wonto fayi amin jiiɗi naade jeere e leegal he ɗum kadi ko projet jeunesse siwol amin jogui projet aussi pour woynude mi kolli nane wadde mayri pompe taw kadi ko panneau solaire mbawi marsinde ɗum pour jardin o wawa fuɗɗede hade min hebde mini forage woni année o kono hade ɗum heɓede min jiiɗi fuɗɗade wadde ɗum noon kadi mbiɗo ero jeunesse siwol yo mbaɗnoɓe mbaɗanno ni jeunesse siwol meeɗa fadda hay goto amin jiiɗi balle amin jiiɗi duusede kono noon min goni koye yaade hitande fof so min mbaɗi cotisation min jaltinanno juɗɗo poste uji amen min mbaɗa réalisé ngaji ɗi min jiiɗi wadde ɗi hay ɗum jardin o mbiɗo ero jeunesse siwol kamɓe fof yomɓe mbattu hen haqqillaji mabɓe yo mbaɗno mbaɗanno pour min mbawa wadde réalisé ɗum ɗo projet mo min jiiɗi wadde o ko ɓoyata so Allah jaaɓi nomin noddu erama yimɓeɓe yo mbaɗa hen juuɗe mumen pour min mbawa sodde panneau solaire yentude pompe mum min mbawa fuɗɗade jardin o ko ɓoyata inchallah émission men arti ha ɗo hen noon e gazé min jiiɗano gazé saabu hawre machallah ne weeli ene heewi jaam kadi min teddinama machallah ha mbawno wiide komi ɓiɗɗo wuuro ngo ɓe darta ham kono en tant que animatrice Pindi TV
ɓe jaggiri kam comme koɗo garɗo e nder maɓɓe no ponno ko ponno waɗandemi fof ɓe banni kam machallah on jiiɗo ɗiɗo otsaji yontaɓe on jii hay mo yi hawrankoɓe gandi kadi ko yontaɓe machallah kal jiɓɓe piindi waɗa déplacé Dakar gara ha wuuro muɗum numéro ko numéro commercial o kala to mbawɗon noddumin hamin paari jamma e ñalawma suba e kihiɗe ɗo noon ha ñande wonde e wuuro wongo kadi invité ji goɗɗi kadi ɓe ngala hay nokku on jarama mi salmini fof